un cornopel. Triste nouvelle, pas Kousare en fait. Je suis là dans plein bourse, mais c'est encore triste. Triste nouvelle. Quoi binoden konge uti usi daji en fulbe. Lang euro on lando sidong e jam. E hande ka wonden do heutani pullo futa wondo lakine nokugo. Ato heutu de hande mi averti sino ngo hulata en wargol. Parce que ko jijam pullo ni sadaka mabbe on. Ande la bani on poy kadi. C'est clair. Wana sabu selludalen wana den wari rede enen pullo futa. Mi hali tiki. Mais en fait, ce qui me fait mal aujourd'hui, ouais, il faut qu'il y ait des bruits, bien sûr, parce que je ne suis pas sur moi. Mais aujourd'hui, je suis encore triste de voir un Mamadi Doumbouya tirer un peul qui dit non à l'augmentation des carburants. Ndaro no ande tawo ko pullo futa wiete do Bassirou Diallo. On est ministre de la sécurité, autorisé au pullo futa ware pas qu'on 20 ans. Pas qu'on 20 ans pour rien du tout. Hande don welti parce que pullo futa no ware de. Mamadi Doumbouya tiatien de l'axe awa jodo aboda ko fejata ko. La note kala pul gere wana la gine fogoi. Oneba mahala nede dun gere on fopu wana la gine fou ko pullo futa woni ko be monani ko pullo futa be woni sia himpinde nyala no minni si pullo rendi ki odadata minni si pullo ya kafala saya wana la gine adadata pullo futa on adadata en tant que da la gine si tayna pullo futa lami don siku de ko théâtre don siku de ko pese be wala nay nol be on be warata on ha minno non ko fenande ka Mamadi Doumbouya ko winditi do fi wargol pullo. C'était son objectif depuis des années. Kambe wonno warde. Abe futitike wargol biddo pullo be nangi sukabe buika lax be nabibe sokugol. Hande non pullo futa sino fala yo jodo wallahi be say binnayen. Be warira enne foppume. Futdo mi pay kunsare ay min be waray. Anka di sikkudo nga dadi anka di be warete. Hakkunde ngi yalla billahi wallahi tallahi. Bonnuda a bonna wowluda a wowla fankuda a fanka daranida a daranaki si feƴƴe selludalen ɓe wara en fewno selludalen ɓe wara en ato selludalen ɓe warde en fewno selludalen ɓe warde en ko onno non joni wonten he pullo futa na ko haala kon fo nanta koko fewndi kon ko ɗum min ni o min lam fokki ɓe innoɓe fop lagine donnidiren juuɗe ko beppale ko pullo futa wona wade de sadaka ay ko nafigi ay ko yimbe tawbe yida gonga ko yimbe tawbe kala ko ari heja yemen awa ko teddungal mo musiddaji futa son sikki lanni masi feƴƴe selludalen haray butti asikki fenande asikki beppale ko do wadi balde do fola wadde video min ni selludalen ngotta parce que no wadi yimbe ko be miji kombe woni on alande be anda ko der ton kon no metti ande kam wondo mi andasi ko orde mi darori esiko koyde billahi wallahi tallahi e ore fenande be woni warde e ore fenande problème lagine fop be wara pullo futa pour quelle raison nous jusqu'à quand ces bâtards là ces bandits délinquants nana no uda be nara do nako ye wonu gotum manin kay pulle joni ne juude o yida ma yida tama sama kala e sobe mo fala kama mi ala ni o ako non famata minni on ko bi fattube tun jodi do non nayo pullo manika jondi ndir juude parce que ko bi bâtard c'est des voyous mal intentionnés ala na yimbe be habe watama délinquant pourquoi vous me traitez de raciste vous allez voir mi ala ni on mi alta ke minni manika ko sattibili be wara pullo foot c'est leur objectif c'est leur vision awa joni non pullo foot anko woniri wo hey c'est dès maintenant ou jamais.
C'est dès maintenant ou jamais. Il faut que les gens se mobilisent. Yalteng. Be wara en kisama la modeng. C'est un jodi ke be warira en goto. Be suba gaino be fop be pita yeledi. Problème wana problème pour maninka wala soso. Be wara ali be sigiri beng. Be wara ali be kankam beng. Hande. Sabutung la laksitu yalti. Yande carburant no beidi. Ko lagine fop. Kono ko buri metude. Ko buri wongol kon dégalas ya kun fatu wiete kun Bassirou Diallo no fempido ko ministre de la sécurité on sofi de tan fop mo ngabelan to kun yalla ne mi sanja woni fuddori famille mo fop mo mi nadi ndira on vrai bi hudabe quoi billahi wallahi tallahi ne pour le Fouta sofi dama odo kati ari waru golen fusen wada en via rien. Qu'est-ce qu'on a fait? Qu'on a des Mamadi Doumbouya tawatande ko yo waru pullo. On non, pour quelle raison? Pour quelle raison? On non pullo wadi. Qu'est-ce qu'on peut la faire? Qu'on non pullo wadi hande ata ko yo wari. On non. Qu'est-ce qu'on a fait aujourd'hui? Qu'on non mérite en tawata sakumo manko finkari. Qui est-ce? Hein? Fi hondu. Fi hondu wadi hande pullo Fouta règlement munko finkari. En wara goddo. En nyawlaki goddo en doaka goddo kala pullo Fouta wonde golde Mamadi Doumbouya yo Allah defe kasara e masibo Mamadi Doumbouya non là je vais donner le défi c'est fini pour toi ko hande la mumangu lanni a anda non itti hande musidbe fulbe immo den wakilo den terto den innugol enen e maninka e soso en wontudu marsata la ilaha illallah muhammadur rasulullah he min alama billahi wallahi tallahi be warno en fendo ba Mamadou be wari en fendo selludale si feƴƴe selludale be wara yen kadi parce que enen ko buy wonde baali quoi hakkude Allah il faut que dès maintenant naadidiren be quoi billahi wallahi tallahi sen immaki ne hakkude Allah ñandoɓe ara be wara chaque jour kono hande enen waɗɗe ga tawata ɓe yaha ɓe wara kum pay kum et puis à l'âge de 20 ans ha no metti hino metti ko ɗum waɗi min ni on c'est dès maintenant jango kala pullo wonɗo digne no duwa yaltude nder Conakry hey nganden darata de be libi en cuudi din ça devient grave encore min ni on stratégie mabbe on ko yaltingolen ko capital yimbe be no sikkude ko samakala wona billahi be kambe be takkana kien be alana en samakala be alana en e samakala jodo den sikken lani wala si feƴƴe selludalen c'est terminé billahi kala pullo Fouta e mido be natindiraymo kala pullo Fouta wido lamoto lagine be natindiraymo il faut que les gens se lèvent maintenant hey il faut que yimbe be ngé immode réclamer du monde entier victoire selludalen o sen wadali dum billahi wallahi tallahi koni lannirte en fop men hakkundange Allah kal aray pullo Fouta wona nafigi yender lagine ha nyande adna lanni billahi wallahi hakkunde Allah wona lamete be adna lanna sen immaki fewndo do hasi ben jodike oyi goy do na fi selludale nde na fi selludale ngodo warira ka o do be warir mo tout simplement parce que le peul ko be warir mo parce que ko pullo na fus ri absolument kalum hande ko wetu nono fellude o nani be wara ton goddo ndare do jama ay ko pullo e ino hande regardez ay ko pullo kalum ka wetu no hande pinka no fettude kono nani go ono may ton kono hande hamdallah tout simplement parce que suka be ni carburant on no duudi be ari be felli mo direct hay be landaki ko buri mettude dum do fo kay tawa ko pullo bi fattujo inetedo Bassirou Diallo ni ministre de la sécurité odo d'ailleurs moi c'est que je vais mettre sur place hey donc andi famille Bassirou Diallo ta wetu ko dum pullo Fouta karalla morten madu hande weta ta famille Bassirou Diallo nadindiraka hakkundange Allah billahi wallahi tallahi weta ta sakko nyalla famille Bassirou Diallo jinda nder Conakry famille Ousmane Gawala hey il faut que le paix l'habitude à faire du sale boulot aussi c'est wadali dum billahi wallahi si den dadata ta Allah si en fala e reno to arabe tutta yembe yaba be petina en be rewa e hore men hakkundange Allah sen immaki be nadindira en chaque jour chaque instant feƴƴe Alpha Condé odo ka derwal gogol pire wara pullo mere fous mara wara pullo mere fous wara pullo tout simplement parce qu'il le peut jama dum do no satti dum metti hakkundange Allah odo nawi non jotto ka cuudi sikko ngon daday
Madu lagine fonde do beda carburant. Awajama pour le foot à monani. Dès maintenant. Maintenant la stratégie qui est plus rapide. Ayon andi son woni kande tudi montata. Bera be luba tudi full bebe fap. Fap ndare labe yembere mali. Hay yembe hay telimile be koso tudi. So imi hali mi wadi alert minimum be futa tantua no hudado. Mama di dumbe ko mi ya mi mo mitamo ko vrai kefero. Mimi yimo tumi andi odo ko kefero ni ye. O ala anora neɗɗo yurmeteɗo billahi wallahi tallahi hakkunde ngi Allah nane ni même pas 2 heures de temps depuis quand je fais la vidéo min non ta goto na de noppi mo ngo warata parce que be andamo be wonbe wolde dum be andama Mamadi Doumbouya be meedamo yide ko yore beppale be jodi be wordo wardanno hay ko be anda be jodi Mamadi Doumbouya susta wargol goddo min non be fenay parce que be andamo be ko be on ko wolde be anda parce que min mi yey ha mi mo men jodoti mi neɗɗo min he si mi neɗɗo tumminima ko ni o way siɗa faala ta déteste kono woniri hakkunde ngi Allah na do jodɗon sikko hakkunde Allah be nadindira e nganantodiren billahi wallahi tallahi donc ayno en andi en daɗata ka wontirden wo waɗen forte mobilisation waɗen forte mobilisation pour dégagegol o huɗaɗo min on do depuis car j'ai commencé de mêler mon combat à mon façon kala pullo hande kadi anduɗo yiƴam pullo no dogude e ɓandu maɗo ta waɗu sama kala sa wedditike fima lannay woni ta sikkude ko feƴƴi kon e oɗa feƴƴata e ma hakkunden e Allah billahi wallahi tallahi si pullo joɗike min nini ni iɓe woni sempre wargolla sempre ça je l'avais dit il veut tout faire pour me mettre en prison ils sont tout fait. Ils sont envoyés des filles pour me piéger. Ils sont donné de l'argent. Ils savent bien. Ils ne peuvent pas détester ce que je dis. Ils sont tout fait pour me tromper. Mais en division, quand benanga besoka, wala benanga bewara. Mino lang andi, to utari vont métier. Mi do happy nyalane. Chaque jour mi do happy. Warede. Parce que l'Afrique me précisément à Dakar. Actuellement, je suis à la frontière de Guinée-Sénégal. Min mido andi ka dimmobe ambe wara don nyande go balwal wona e sabon c'est clair kono tun ko mi andintinta pullo fuuta fejja yan fewndo e wobbe go hay min sibe wari lan ono wombe ben bawo wata on décourage pullo fuuta e litto ha laamode sen laama ki be sahim pinnay en sen laama ki en hebata teddungal ko dum be jangube fulbe ko vrai bi he mi do usasunde balde woko ka ligue islamique ko woni vrai bi fattu ko minani on no inna don on doit lui faire consent he jama fait yala mo bere hakkunde ngi Allah si pullo ara ittido ko yen wakilo wonen mobiliser andi ten goto warta kisina pullo futa nani haray awa musibbe wonbe la ndarude e osuka do kadi be wari no ande amdallahi be warimo ino do do no metti pullo futa pay kunkum 20 ans heba biddo ne amo ha o heba 20 ans heba biddo ne amo ha o heba 20 ans ya bi maccudo no yowto e pick up wale finkari mum fella on à cause des politiques de force on biddo ma wada odo suka go wonno do feccude simple na won do ferade kaaje tout simplement parce qu'il est peul jama pullo futa lagine no yurmi hino hawni no udditi hunduko langal hakkunde ngi Allah billahi wallahi tallahi si minni mi ngal hare mi feni je vous dis si minni mi hande kam joddo mi ngal dal yare mi feni hakkunde ngi Allah awa jama musidbe am fulbe kala wondo gollude ka gouvernement Mamadi Doumbouya préparano de ngontiki e do wonen pré attaque gol be nani c'est reni kebe be waraye jonnon kon woni stratégie ko attaque gol be dum don on hande kadita e reno pullo futa si reni ki attaque gol be do ande mayi mokko ay hore donc ce que je vais vous dire plusieurs qui me regardent ici connaissent la famille de Ousmane Gawa, connaissent la famille de Bassirou Diallo. Be do non ko mukura muna be wawata yawde be daroda e wara be embende ngandi famille ji mabbe ni jodo walo tallo wara woni peperi be hakkunde ngi Allah en tant que pullo futa daraki wari ministre de la Guinée do e mbuttinta billahi wallahi tallahi wondra e kamera
sen daraki nanguden do ndare no wara pay kun konnugo wadi pour quelle raison il mérite d'être tué pour quelle raison Ousmane Gawal buru wonki ɓiɗɗo Mamadi Doumbouya buru barki awa hey komin alanta on non sukaɓe wonɓe lax joɗiɓe ton Conakry min mi ala nder ton si weti bimbi hey ayo gandi on daɗata hay reni ɗo hay natu ɗon ka nder cuuɗi mo konno watton sunne station ji ɗin attaque aéroport on bonne RTG on hey ko vite fait ay coup d'état waɗi son waɗali ɗum en jooɗoto kadi oɗo huwa en ko Alpha Condé huwali en mono falano yo testu ndara billahi wallahi tallahi o huway en ko Alpha Condé huwali en pour quelle raison tiye un peu pour quel motif pour quel objectif no arde noon mi alano ɗo noon maninkaɓe wonɓe ɓe darde lan kadi andite ko feƴƴi kon ka fulɓe ɓen feƴƴay kam sosoɓɓen kadi o prépare billahi ɓe wara en parce que c'est des clans reni c'est des bandits délinquants c'est des mo ari ɗo no waɗa ɗo fils yefde abimbulo ka huɗaɗo ɗo parce que on foppo no mon fop kon fenande ɓe vrai bepperiɓe mi yiɗa ɓe ara ka pasa mi anda hiɗo mettami yo ɓi huɗaɓe yalte pasan on ka yiɗa o ɗi dakkali no ara commenta CFD ɓi huɗaɓe on fop mon kon fenandeɓe CFD en frappe en honno wiyete CNRD en ɗum fop ko gotum on fop kon beppaleɓe ko birdi tun sekko tun kono woni siga o piiji mo o birdire mo haala ɓawo konngol fenande haray jama en o andi kono woni clair on ko selludalen ou rien selluda mo wi wana ɗum haray on tigi fenay ka aduna on fewndi ɗo faala ɗon testu gara kala yaltuɗo yon game a yiyanay hoorema goto haalantama billahi wallahi tallahi si fulɓe ɓen iwi ɓawo selludalen o yiyay ko feƴƴata ko ɓe beebinayi en ha nantodiren naregoy ona sabu selludalen te selludalen noddama o inni o yata mo fokkiti Amérique o yi ko fokkiti ton kon ka kono ay ɓe andi ɗum ɗo marsata objectif maɓɓe ko wargol pullo na hande ɓe wari oɗo na hande ɓe warimo tout simplement ces jeunes est tué donc ce que je veux dire aux jeunes de l'Axe d'être mobilisés d'être déterminés d'être d'une façon très forte d'être soudés savoir que c'est vous-même qui pouvez se défendre personne peut vous défendre sauf vous-même ɓe ara ɓe waɗira goto parce que ɓe ko jalan woni gollirde ƴiƴam pullo ko sadaka maɓɓe ɓe suttino waɗugol trafic d'organe ɓe suttino hande huttugol yimɓe ɓe yaha yeeya ɓe suttino ƴettugol ƴiye pullo moƴƴina drogue yeeya one fuuti awa sen immaki jonnidirɗen juuɗe en fuɗɗike ɗo waɗugol ɗo penale ɗe ala sens on yiyanay hoore mo donc ce que je vais vous dire ça me fait mal dans mon cœur de voir ces jeunes tués parce que tout simplement il le peut la day fi carburant no ɓeyda tout simplement parce qu'il le peut ko ɗum ɓe waririmo hare Mamadi Doumbouya premièrement personne mo warɗa on ni wonɓe ma ɓen défendude fulɓe wonɓe ma ɓen défendude ɓe yiyay yoɓe ndaaru ɗo noon ko woni kon feƴƴude foppu yo ndaaru haray oɗo ko oɗo Mamadi Doumbouya noon ko warowogoy fof no andi anduɓe ɓen noon no andi a wayno premier pullo wara ɗon e hino mo ɗo ko waali pullo Fuuta wara ɗon teddungal e mon hittungal e moɗon haray pullo Fuuta ko woni riwande ko teddungal e ma ko teddungal e ma ɗum ɗo on ko teddungal e ma ko Hamdallahi woni ko wara Hamdallahi woni ko wara e hoore fenande tout simplement parce que ko pullo haray ko toriɗen noon jama on fof yawgol moɓodira parce que oɗo taw ko andirton ɓe waɗa trafic an d'organe e hoore makko Ceerno Mamadou âgé de 20 ans oɗo Mamadi Doumbouya holli taw ko mo atti warde o oɗo noon ɓe nawaymo taw ka morgu ɓe suuta ko woni ko e nder makko fop ko keesuwal tun e yeeso makko gomɓe addanoy tawn ɗo ɓe yahi ɓe tawrganji makko ɗin fop gite joppe tete kala ko anduɗon no yeeyite bano adama ɓe ittay si on faala ñande hettuɗon fure o uddite ndaron taw fop ɓe itti tout simplement ɓe ƴetta kadi ƴiƴam makko ɗan ɓe nawa ɓe yeeya awa musidɓe am fulɓe pullo Fuuta waɗama commerce pullo Fuuta warama pullo Fuuta tampinama pullo Fuuta yo immo wakkilo andite ɗo en daɗata nani kala dow sikkuɗo wuura e lagine e hoore ɗum ɗo wallahi siɗa faala ta darnu suudu lagine siɗa faala ta waɗu fus lagine si tawi dow ka pullo ta darnu étage de
ta darno fuside ta sodu terrain sa wadi yara itti sadaka be acca darna ha gayna be arabe liba acca ha gayna darno de be arabe liba yo labane kala ka wontirda. Donc ça soit clair pour toi, si taika pullo si da fala sa wonali sempre si da fala sanzo aduna maw fulbe futa wonbe be lagina fop ko nafigibe pour bebe sa wona don da wada nafigi yagal billahi wallahi tallahi sa wona don a wona eskorojo wona nafigiru min ko dum misali min mi wadanta manin kajo goto nafigi yagal min bi maccudo ko noddi manin kajo excellent nyande mi waddu yo Allah jettita je le fais jamais min he min tanta ko maccudo manin ka nyande di taggandi bara min pay kusare nyande kala mi netani manin kajo yo Allah jettita de nyande jamais plus jamais hakkunde ngi Allah billahi wallahi tallahi mi watta min manin ka watala ngiti lisude. Je n'ai jamais accepté de se comporter de cette façon machiavélique. Billahi wallahi tallahi. Kono, onon be fulbe nafigibe, jokkube dundo. Jokkube dundo on hettay. Mo inni mo yida dum yiday dum. On hettay. Joni, koni woni yarude. Pullo futa kadi, oro kadi ari war gollen. Ay non koni fokkitiri. Kodum mi ala min yombe be ulata warde sellu dalende ko Allah woni o kalibe kutu. Wadu goldum. Sina do haray no be walino mo billahi wallahi tallahi awa jama on yay non piji buy haray itti jango ko jama won forte mobilisé wona forte mobilisé itti jango yo pullo futa kala ko woni yo wakilo o wona déterminé o anda hande kadi dandi mo Allah walla finkari ndi he yo pullo futa woni sempre so wona ali sempre be assassinat itti donon itti hande pullo futa fo yo wadu ka hakkille mum Mamadi Doumbouya wana lando ma ola makima wadu ka hakkille ma Mamadi Doumbouya wana lando ma sa inni Mamadi Doumbouya ka faturu e nder lagine hande kadi Mamadi Doumbouya la makima lando ala lagine personne ne dirige à partir de là wana o légitime wana o lando o la maki hay goto kala wido mo lando ko angandi ko no lamorma o la maki ittido kadi non e hebi no pousiren ka communauté internationale ittido kadi hebi no pousiren non itti jango lantori kala mardo fere memugol ka hore lawol ittido hande kadi yo jama wakkilo ittido hande kadi ko fe non ko fudditike wala ali ya hitande fudditike pullo futa koni woni fi mengo ittido non enen kadi wakkilo de ngala mo de ma ha lannen ko du wonderto menen game den wakkila de façon jiamendi kala ka wontirda da way wadugol façon maon hande kadi ko ya mobiliso wona déterminé insha Allah summa kana billahi wallahi tallahi mi jibitay fi programme Mamadi Doumbouya dun do nommi do jokki jemma e nyalorma bimbi e kikide wonbe jaldembe yeso are yeso ittay kumpa yeso do seda labana yen poy itti do non hande ko yo jama on wonu sempre mobiliser. Il faut qu'on les déstabilise d'une façon très forte. Faut que non déstabilise encore. Donc non, qu'on y continue ni, d'accord to décourage, on andi jabudon, on jaba, qu'on y wartebe. Sendita de la vidéo, partageons. Ay donc, yalla fait on ya fomo. Ko dum mar den ko awde ngayene so ndo ko rip. Kalenyol pour le foot nyande go on wara no fa rip yo refenande. Donc, il faut qu'on lutte dès maintenant. Il faut qu'on se mobilise. Il faut qu'on se détermine. Wambe benton ko yon wakilo mingo do à ma façon je vais vous soutenir à ma façon kala comme hebi as ko montre go tas ko montre ando mi yeytay fi soutenu go les jeunes qui s'engagent on andi fionno et là on va rire de parce que vous êtes tout simplement zen de l'axe parce que vous êtes peu parce que ko on fulbe ko dumbe woni on warirde hakkunde en Allah ko fi dumbe woni on warirde no metti donc si on imaki si en imaki c'est wel syndiqué sondo wo ko ni fe irta sondo wo e nyande wo ko dum min ni on min daru Mamadi Doumbouya mi façon ma kontu mi andi ko bi faturu ko vrai bi bâtard quoi billahi wallahi taala je vis sa première position j'ai compris c'est un bandit mi rekili fe makko fe parce qu'il fait tout pour me tromper mi andi e ko fokkintini kon wana gidobe fulbe to non la bani en ko kanko on no en warde ka si mi ni on be nyaawata Alpha Condé ko dum ay mi yimbe be ne sellu dale noto yo sellu dale yaw rectifio fuddori taw o wiete do on no wiete Mamadou Sylla yimbe buy no bawo no famina no yidi sellu dale cette personne qui sont pas bon hande si no sati wallugol sellu dale ko fandi go kunni ko Sidia Touré si no sat e nder opposant be lagine fop si no sati wallugol sellu dale ko fotata wa gabbun jarra wadana mo semblant ko Sidia Touré billahi wallahi taala luttube be fop
Koni. Vous m'avez pris comme un ingrat. Vous m'avez pris comme un fou. Mais c'est ce que je disais. Et maintenant, ça commence. Maintenant, ça tape. Maintenant, il commence à dénouer. Pelle encore. Pelle tomber. Pelle tuer. Qu'est-ce qu'on peut? Et watar de nyande odo wulugol. Haray Django. Yosuka ben wakilo. Wone mobilisé. Andi tong on data. Mimi wata on dandude. God go wata on dandugol. Donc, c'est tellement triste. Tellement. Aujourd'hui, nous avons connaît gotan wara. Et on refait nande. Mais ming. John ben la taïmbe ben waru hore mou. Kombo woni en warde. Mais on doit se poser cette question. Aray no yurmi dare be no wari ran wa gokuji dare be ko fionu be woni warande kondu wadde ngenen tawata ko dum do merutu den ka République de Guinée nano tansel lu dalen dum fuddiya wallahi billahi tallahi no yurmi vrai kono miji torda wo tawirta no metti